eyi wa aleykum salam lawol gongol bandiraɓe o nanniri ni nam jaabolam e nusratul islam en e jaabolam kanko ahmad bare o nam on nani nusratul muslimin ko kaali koɓe jaabi kanko ne on nanino ko haali o nani joni ko jaabimi famata haba oɗo kadnanmi goɗɗum mi ɓeydata hen goɗɗum kadi mi ustata hen kono nanniri noppi moɗon nam caggal ɗum paɗen ko yewtere meɗen ganda mbiɗon hande ko jeegom walla ko jiiɗiɗi joɗiɗi yaawa nam joɗiɗi yaawa yo Allah kan taweɗo oɗo sambude ɗum ɓeydi on ustaki yo Allah adden moƴƴereji ɗi en jikkano yo Allah adden moƴƴereji ɗi en cikkani yo Allah waɗen moƴƴereji en dendagal julɗo fof bi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ɓeyda tan hirjinde on de moɗon Allah ƴewon ko mbatton ko e julɗe ele moɗon ɗe yeewa ko mbatton ko e julɗe ele moɗon ɗe e salligaji moɗon ɗi ko mbatton hen ko ɗum Allah yamiri on hakkude moɗon e muɗum caggal shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ñiibde e julɗe ele he ñeñude julɗe ele ɗe no poti juldede ni wala neɗɗo ene juulira no yiɗiri ni walla ene juula nde yiɗi nde wona neɗɗo ene juula no yiɗiri ni walla ene juula nde yiɗi nde koko Allah yiɗi fof ko ɗum mbatta ko Allah yamiri ko ɗum mbatta e maɗa komi dawɗo liggey tubaɓe momi jippondo mi yoɓa ka keefero kala neɗɗo belsindiɗo waktu ha ɓenni e hoore muɗum omo selli omo wi ken o wona ɗanniɗo o welsindi ha waktu o ɓenni o ñawete ko keefero gando ɗum onon liggotoɓe liggoyaji toɓokoji ɗi wiide somi yetti no kultuɗon liggiyaji moɗon ni kulde noon Allah kulde no waktuji ɗi no kulɗon liggiyaji moɗon ɗi ni on cuusa salligade on cuusa wadde soktuni on cuusa wadde o yimanagal billahi moɗon siñi koye dollar somi koye euro on kulani Allah hay ko foti ceeɓi guiyal neɗɗo wiide somi dawi ndi nawata dawde salligi maɗe yoɓo ndiyam maɗe salligi so tawi neɗɗo wi galle muɗum salligitaka yaltu ñaago roppo fodde roppo mo ñamata o ñaago mo roppo mo on juula roppo ma mo ñamata o woppu roppo mo ñamata o juula oɗon daña roppoji kay on ñaama baɗa mi dokkata roppoji ñaame régalation hay sendogo jangguinoɓe école ɓe en dokka élève muɗumen min tawi sappo e joyi jeeya onon liggotoɓe ala fo ɗo goto moɗon liggoto ha wasa wiyede rokkama roppo yo ñamoy walla rokkama roppo yo yahladde walla sa rokkama roppo waktu ma o rokkoy roppo he roppo mo dokkoɗa o waɗɗo roppo maɗa jabbulu maɗa kono joɗa an gorko maɗo kelifaɗo gilso ba ha takkusan ha futuro jippoɗa e gueeƴe yoni ɗiɗo waktuji fof goppoɗami koye ter koye tayi e amdu ka keefero ay julɗo noon hay sino ko defo gusi hay sino ko jangguinowo noon hay so jangguinowo Allah wawi taw ko tawrede jangguinta walla qur'ana walla zabura walla linjil walla furqan belsinɗa waktu taw waɗa teyi ha waktu o ɓenni ka keefero masla ala ɗum ma tumɗa goɗɗum ala hen tafsiraji qur'ana nana ngara korka nana ara nam ha waktu yona ha waktu ɓenna haram waɗaka barke mbatti hakkillaji moɗon onon jangguinoɓe e waktuji ɗi hay soko wona haram koye onon joguiɓe dedo qur'an karim ɓe mbatti hakkillaji moɗon almuɓe moɗon kala nde waktu faandi oɗon gandi tisbar juulte ko 2 heures so woni 2 heures moye kara yo sukaɓe moɗon calligo walla non calligo ɗon keɓɗon waktu so tawi koye galleji moɗon juulo toon fa marhaba salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi yaaka salatul masjidi afdalu min salatul fadhi yaako salatul jama'ati julde e dental ene julde en ɓuri julde kam tan goto salatul masjidi e salatul jama'ati dental dañete ko jama dental ene jamme kadi en dañe kadi ko wona jama dental ene dañe jama ene dañe ko wona e jama so dental kala haysuma kala ɗo yimɓe ndendi dental fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗi kala nde neɗɗo dañi mo julde jiwli e dental o dañi goto mo o juuli e dental tawi omo wawi julde taw o yaani to jama to omo julda e dental yo juul fo marhaba ala hakke ala hay hunde ɗum ɗon onon jangguinoɓe tinɗon mbattu hakkillaji moɗon so tawi on kirjini almuɓe moɗon janggin yo juul e jangde he no kimmirton e julde mabɓe ndeni eno kummirton yoɓe gaddu dayi mabɓe e jelari mabɓe ɗini toppitorɗoɓe noon e waktuji mabɓe ɓe juula oɗon daara so ɓe juulani an juulda e mabɓe so tawi aɗa wawi sa wawa yoɓe juulde koye mabɓe jaaha an jama so tawi wonko jama ka hattoto e gargol maɗa kamɓe yoɓe juul so ɗum ala sa arti toppitoɗaɓe yoɓe juul
nam ko ni watte kono nam aɗa huf portable maɗa aɗa huf tumbitere maɗa allahu akbar anayi noddinango musidɗo ma goɗɗo nanɗa e sara maɗa ay pata darsuma mbiya ngara juulen kañum pata darsum wima ngara juulen anotata ko dental an ko hay hunde ala ko nafata nam ono almuɓe mbiyan mi mbiyana e goto so ɗon goni e dental tinoɗe e diine moɗon diine heɓete koɗo keɓoto gandal ɗo nam ɗo nda toon gandal ɗo ko ɗon diine heɓoto ko ɗon moƴƴere heɓoto so tawi on juuli ha on gayni hakkunde fuydoro gaƴo so tawi ko almuɓe cheikhona ahmad tidiane radiallahu taala anhu nam oɗon jaggi wirdu on ndendine subaka kiyiɗe ɓaɗon timmi tata walla nayi so tawi gantu ala ndendine wasifaji moɗon fatwor rabbani ɓurani salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam nam ala ko yawri bani adama uddidde ɗum ko ɓuri julde anabi sa sallam jannguɗe mo janngani bawɗe mo wawa fof fatwor rabbani jawɗo tan ko julde anabi sa sallam kala ɗo gonɗa juulayi anabi sa sallam lawol gotol allah juulay ma laabi sappo nam juulayi mo laabi sappo juulay ma laabi temedere fatwor rabbani ɓurani ɗo ala fof dewal allah ngal mbatta ha keftoɗa ɗum ɗo so on janggata ko on janguirɗa ɗum ko yo nafe ya andu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya andu hakkude maɗa e jooma ya andu ko waɗe maɗa ya dañ moƴƴere wonde hende nam juuli anabi sa sallam mbaɗe wasifa subaka kiiɗe mbaɗe wasifaji moɗon subaka kiiɗe soɗon jiiɗi ko yaawi onon janngoɓe série janngoɓe ɓurana fof foti kala ɗo gonɗon nam kala daraniɓe l'islam e moɗon hay sinno ko yawɓe otoji onon sofereɓe yawɓe otoji ɓe kala ɗo waktu woni daroɗe nam kala ɗo waktu woni daroɗe kala ɗo waktu woni daroɗe e juule gande koye so tawi jomumen kongi on mbi on emin juula on calima musidɓe gonɗo ɗo koye moɗon kono mbaɗi nam wiide ɓuranima ande walla minen fof komin julɓe an sofére o ɗum kefragal ma e fasi o man an sofére fasi o nam neɗɗo kay tindinde mata yimɓe noddinirta ko yimɓe ganda waktu woni ɓe noddinirta ko hay ɓe gara ha tena waktu woni goto fof ne yimmo e motor en ande nde yimɓe juulata i an kiitam binnejo aɗa jolni yimɓe mbima waktu woni mbiya on ɓuura mata ko onon tan goni juuɗe nam sa juuɗo hatma cekkidade mbiya darde gara ha ɗo ndiyam woni bisimilla jiɗɗo juulde fof yo juul ñaamo fof yo ñaamoy nam to kodde warta hay otoji nan toon ko leydi hefereɓe kono kala nde oto dogi ha andi waktu woni so are wuuro darata nam ñaamo e juule o juule sako oɗon ga e sénégal walla e mauritanie kuñago moɗon e sugoñago moɗon e yidde moɗon kalisal kala jogora e defdon haala kala nam oɗon jolni e yimɓe mbiya on ko waktu woni gona mate ko an ɓuuri wonde juulde ɓuuri kay sinno ka juulɗo gonɗa kay ko an woni almami amen ko an woni joguiɗo wonkiji amen nam allah ƴetta wonkiji amen ene resnuma a yaɓata ko wonkiji amen ɗi no mbaɗirta oto ma o e yo yaw aɗa yettoro noon ɗi moƴƴinere noon diina amen o minen min jetto e diineji amen nam kono sa yettima law a woppi diineji amen laggal komi mbattam mi ñamma somin jettoyima law min juulani ko nafare min somin jettoyima law min jettodima e bakkaduji e kefragal ko nafare min nam ɗum an aɗa ñawde ɗum aɗa tina ɗum haɗema tin ɗum ta zawde minen kam min mborama sabu ko minen mbaɗi sofere mbatti hakkillaji eko mbatton ko nam mbatti hakkillaji eko mbatten ko ɓeeɗo ɓe joni toon jamma e yero soki kiiɗe so waktu woni daroɗe so waktu woni yorɗe ngal toon banggal e onon dendagal kala meccal bawngal wonde kala ɗo mbawɗum liggade waktuji moɗon ɗo liggoton ni tefankoɓe ni aynaɓe ni kala ɗo mbawɗum wonde ono aynaɓe ladde bursɓeyde so waktu woni noddodire juulon e juulon tamotoɗo yo tamo sallitoɗo yo salligo mbaɗe toon dental moɗon juulon haala kay ga ene maçon ka maçon aɗa a jogui mina baraji maɗa so waktu yoni biɓe mbaɗe feere juulen woto rew hami jokkirɗo goto moɗo fof tello o yaha banggue woni cippi piy ɓe tamoɓe ɓe mbasa julde ɓe jahataɗo ɗo gona toon on juule hawo mbatta woto mbaɗe goto moɗon fufde koko ñawdete eko ardi ko yowma nade o kulla unasim bi imamihim ciftere on ñalawma goto fof nde noddete almami muɗum nodde yani nde almami noddete kam yimɓe muɗum fof ɗo fotiri kala ɗo neɗɗo woni gardiɗo yimɓe koye mum almami e konngol annabi sallallahu alih w sallam wi kala ko mbawɗon mbadde e aduna ɓerɗe moɗon wiye cellu e ardiɓe on e artoɓe on yo ɓerɗe moɗon cellu e ardotoɓe on ɗe ko mbatton ko ha kan woni alai sallam wi
ko haali ɗamgal makko teddungal ngal Allah huɗi neɗɗo mon la'ana Allahu rajulan amma qawman wa hum lahu karihuna la'ana Allahu rajulan o yani mu'minan o yani musliman o yani malikan o wi ko gorko la'ana Allahu rajulan gorko amma qawman wa hum lahu karihuna Allah huɗi gorko gadal fo ɗo yimɓe wonno ko heewi ardade fof ko yimɓe ko worɓe kewi ardade walan ɗo rewɓe so worɓe gardama tan rewɓe ngari Allah huɗi gorko mone ardo yimɓe taw yimɓe ɓe ene gañimo e gaddagol makko he ɗum noon onon masoŋeɓe ononne ko onon gardi eko gonɗon e dow muɗum ko jaggude on e yimɓe kadi mbasa tottude waktuji saka onon on tottata waktuji gande koye wonko fadi enen fof wona onon tan wonko fadi enen fof ni kala bawɗo dawnude yimɓe e dawol maɗa an ka kelle faɗo a dawni e yimɓe ka joɓoɓe e ka fayɓuɗa fof ɓaade koye dawol maɓe dayi kam ko sababu maɓɓe ɓe dawri eɓe mballuma coñal walla mba naggam so waktu no yimɓe kala caliɗo no wiyen tiiɗo hoore ɓaade jobdi mum ko hakkude maɗa e muɗum mbiɗum bisimilla an noon woppu gollam de ha min gandi julde minen wala ko bonnen ɗon l'islam o addiraka cakani wona mere ala ko haali noon onon tawereɓe onon kam toujours ko oɗon ñagana duwaw onon kam ko ma Allah wallata e tawereɓe tawereɓe woto mbaɗe ko warka nan ara kadi misiraji nana ngara oɗon namdo ceeremɓe ɓe ceerno kam ko ganduɗa yimɓe goppen toon onon kam ngadi haala moɗon ɓenni kadi goto haalta ko helli faaɓe calala kon ko en yahoɓe ladde en walla no wiyete maçonŋeɓe en e sofreɓe en ko ɓe kalte amma kadi so tawi ko wonɓe e jeereji walla goɗɗum e goɗɗum aɗa selli anani Allahu akbar a yi yimɓe ne gudda bitikaji mumen en jaaha ɓaadi ka eɗa hooli an sa uddi bitik maɗa aɗa tawta ɗon ko gudduɗa ko sa hoolaki noon sa uddi aɗa andi sa uddi koko uddita caggal ma juulɗo gonɗa ɗo so tawi wonmo bande mo gandirɗa mbiya ɗum ara ha juulen onon fof juulon nden ɗon juulon ɓaade kay on koolaki saka noon taabi moɗon jeereɗe no potinoɗon gande ko yimɓe tan jirnoto hen kala e moɗon mbawɗo rende taabi ɗi tati ene wawi haqqille mum ene hen yoɓe ya jaah juuloya ene garta taktu taw waktu ɓe nani nde puɗɗa julde woto wi tan ɓe kamɓe fof ɓe jeeyi goppon ɗon bagasuji moɗon machine woto ala woto mbaɗe ɗum jeehe jama ɗale jawɗele moɗon taw koye dow hoolare yo goto heddo walla ɗiɗo keddo ene ndena waktu ene yaaji suɓe goni ɗo koɓe dental onon yaaɓe jamaɓe tawaɓe toon ɓe e kamɓe julɓe ɗo ɓe onon fof poti baraji paamon ɗum onon wonɓe e jeereji ɓe pamnon ɗum falsuji moɗon ɗi woto mbiyen min goppirta ɗum ala deno walla goɗɗum e goɗɗum ha kay mbaɗe e rewnoɓe kaari heddo ɗo minen min jaha min juuloya oɗon gandi waktu o ko juulete ko diwan mintaji nogas tawde waktu ɓe nani waktu ene yaaji ndene ƴette rewnoɓe mon ndenano falsuji moɗon son juuli o garte kañum men juul kono ala goto mon fof gommino wiya yahata woppa goɗɗo e ɗum wona fata haydara la ko nafata laaɓodiri e deedi mbattodiri hakkillaji e koye moɗon ko ɗum nafata kala ɗo yimɓe goni kala ɗo ɓe goni koɓe goni e dow muɗum so tawi on goppi hadise annabi sallam wi neɗɗo kala ko jiɗɗa bande yiɗan ɗum hoorema mbatte hakkillaji ɗum ene tiiɗi kono weeɓani kono mbatte hakkillaji ɗum kala ko jiɗan ɗon koye mon jiɗan ɗon bandiraɓe ɗon ala ko haalno neɗɗo ara aɗa jooɗi ka kellifa ɗum mbiɗa ka julɗo neɗɗo wima kaari mboɗum yahami ara min komo jeeyowo komo fasiko no maɗum no moɗon ni no mbaɗo toon joni ko noon woni ɗum woni nabi sallam wili kulli tajirin fajirin wonani on guittata ɗum saka noon neɗɗo daro to e tabal hol gonɗo gila e tefankoɓe hay woɗɓe jomum de ala ɗo woto nimar joom woni min de mala nimar makko te aɗa andi aɗa ɗalda kiri joom ko yaya aɗa ɗalda hunde wima wattanam hakkille moɗum ya galle wiya e rumto tan joomara mo jeeyi ɗum nodda ha tam baso jaaben wonɓe e jeereji ɓe bone ɓuri ɗum nan toon neɗɗo yetto e place mema hunde ene haalda e maɗa an faasi mo hulani Allah o keɓa ga aɗa ɓaaƴe ɗum
nam wala de weyna hunde ada fidda wala ada singlina wala dum ada fidda belen fay maada nam jahannama maada jahannama nyamata Allah wata e jawkal ma barke ko dañda fu Allah wata en barke dum woni doode yimbe dum woni dohondiral nam kala jawdu ndu en dohondirende wada ko barke kala jeegu ngo de dohondire wada ko barke nela sallam bi hay gore modon wata naata e jeey goddo ha wasa hawrede nam ko nonne kadi jamal goddo hay gore modon kadi wata naata kadi jamal gongal ha joom hawre wala wasa hawrede nam ko nela sallam wi de do gede onon non so tawi woni onen gonde e jeere en bi enen fo enen jiiri yumay babala ko ni mbaden ko ni mbaden an nela sallam wi kala ko yidanda bande yidandu kala ko yidanda hoore ma yidandu bande nam neddo mami ga pantelo an bada ga de weña palasil mada ade badni ade wuda ade hollum hono ngel palasil nam wala ade weña hono ngel don robbel dum ko firtat kule Allah war mbade wala joomu yeto pade an keba ga fidda pade mada nam suru mala ade no ade noto mo noddani mo taw ko jeere gonda ha nam dala joom ha gane ha kiliyan en heppa ko yaltata nyaa pariwda dum armiye ma nam so kiliyan yaltirani palisma yaltirani palasma ada nego yaade ngaboda dum be armiye ma ko seli yeena mako dum fayni wada mata kilaje koy meden batten hakkilaje koy meden batten hakkilaje koy meden nam sere monon yahobi silkeji tan odon yunde bawon modon tan do lokaji nan mbifna tan ya woyli modon sere modon gondon hakkilaji modon ko neddo maya nam ma bonre won kon jogode baydi ha wid do jida fo bakaji nan mbira ande ko silke kaari tan halke ko silke ande ko silke kaari on jangata no podon jangirde ni on du warta ko waleykum salam an nam on jangata no podon jangirde ni on du warta ko podon dorani ko don kenyi tan odon ja tan gor fon en je posil mudum ko hedino hen nam odon keppa ko yimbe gardata hade yimbe hewde bismillah waktu de yoni pode na ngal bismillah ngal kaari ala ba tawi billahi tan man jewtan min ta joyi so tawi neddo waawi jangude hen hisba didi min ta joyi hisba didi on labbinta yimbe wi'ebo on silkeji jettata ko maydo wala duwaw jettata ko maydo mayi tan mayi ala ko kambe yettata ko babira mabbe yettata kambe nam duwaw kay fuddi e maydo gilande lelna wala wona duwaw so maydo mayi lotama ha gadi lelna ma yakko nimbe ko wate don ame wala hadisale ko halde sona juulede nam doone buri juul mbido so neddo mayi tan gasi e do wuji di ala ko jetta on pen walla fini woni dum nam on pen duwaw nafa tan jamma yalom sakiri duwaw tan wal mayi ababukum rabbi law da'ukum fagal kadzabtum fa sawfa yakun zaman wadani kalton min jangi ko nyabudon ko min ji ko jidon ko kono min kari min nan duwanade ma dum min kari min ta duwanade ma nam kon gitto don fof to gitto don dum do fo silki yata ko pare ton godum ala hen nam so tawi hangari sherama hangari wonda min taci bandere hangari kalisala dama rende do sara galawni hepade gaynata nam so yama tan kari do ay kari kay nan do so kari tottama ko beeda ko rembe an cero beta jamnyal ta saka wala woysa yo goddo hokke nam dum ko juul dum ko imanagal billahi dum ko nimma i an so tawi am yama ya do kari ari yama yo do wal ko adi mare onon mata wana Allah nduworto nam wal ko adi signere mbayni sadaga law tan got nam kari do ciaro ndena wonno do lemmo ciaro garna tan so itama junguma tan be woysayi nam edo woddu ngun gañam tuab haado odon keppa ko kalisal hen data hankadi on lemodi gor fankadi en fatu padon mur en briquet ne feccir mun ya nam onon serembe ardibe be kalisaji batte e juude mudum men de kaali hedi hande ko nogas kaali hande ko boyli mon onon fo pore qur'ani wala onon fo jangi deftere nam ko don cekkinaade peccon feccere fot so an tiaro sa yaadi almum mada so an gota di wonno silku ko gadanta almum nam gadata bifra an almum mada ujunaji temedere nani ko dum do de Allah sakin e joni kay yewata no badde ni mawbe u nam de jangata on yi mawbe
soɗon janga oɗon pecca kaamilu moɗon soɗon pecca haalis o no mbaɗirɗo mawɓe ni mbaɗire noon tottire noon tumbute mawɓe ñala ɗon ha bone simmina ɗum nam ha cok ƴetton hisib totton suka hisba 5 walla 4 totton sukaɓe walla wi hisbaji ɗi nani goto fof hisbaji ɗiɗi ala o kay waɗen ɗum hay so ɗi o kay ene wawi waɗen ɗum rek ana koye ɓeta nam so feccere ayde so yamo yorake 4 ari ala ndo kemo 5 naati gago e fasi gago e kefra gono ɓure ɗo ngañam tumago tawi to hay hunde kala ko waɗa dawal Allah ene waɗire suba Allah onon seeramɓe tan ndiwon ñakkoɗon heen mi suusama aɗa kufa ko onon cuusmi nam on nani son mayat maye son mbaɗe ala ko mbaɗa hay fus diina qayiman millata Ibrahima hanifan wa kana minal mushrikin hay hunde ala ko mbaɗon heen nam wa duru ma alhaqqi hayso ma dara kala ɗo googa heede ko toon kedanmi fittandam mi ittede mbata ene addana pitali keddi fof mayde nam so may ko nafata ko guurmi ko def moon ay darla ko nafan moon ay dar goɗɗum ala hen nam mbatti hakkillaji oɗon halfinaɓe diineji ɓe yo onon wiyoɓe ko seeɗanɓe halfinaɓe diineji ŋatire hen juuɗe moɗon nangue hen juuɗe moɗon ŋatire ñiiƴe moɗon ceelseeɗe nam ko dañete hen ko daño toon to Allah to ko ɓuɗum laabi sappo ñande fof tan hol maayi ɗum tan bakaji nan mbifna tan oto nandirne tan ko silki kadi so waɗama nunɗal aɗa waɗi enen dañino ujunnaji no e ƴeetamo ɓe tan no mbaɗi mayde soppa mawɗum ɗum kono mawɗo ƴetti mayde ponde mawɗum nam onon kay pecci ha fota soɗon ñaama jahannama kam ko almuɓe moɗon pecca ko mbiyo gadde so almuɗo ma feccama nden feccere gadde noddu almuma eɗen jaha noon silki mana son jeeyi noon ko kala e moɗon kam Allah yitte on hunde enen fof garten ha ɗo mbaɗen ni mbatten ni nam ene wayni mima naw walla almudu ma mo janginta walla almudu ma mo janginta walla goɗɗum ko on kay so hokkama fecce so hokkanima tan aɗa ustantam nam kono wanno on cuku ñagal maɗa e nderiru maɗa a jaɓata hay almudu ma wiye yo waɗen 100 walla 400 alay ɓe ko baydaji tan bayda maɗa ɓe ngala yimram walla an ko gonda ar gile ɓamɗa ñamde silki ha ɗo jata ɗo ko nafma haydara ala ko naf ha nam silki tan wonta 30 minutes taw gasi seeɗa moƴƴo kay ɓuri koyi ko Allah bonni hoto neɗɗo jooto e nder minta 5 walla minta 10 jangga hisba 15 nam taw koko laaɓi ha ɓe hen jooɗo toon ɓe gasi taw hay tan ɗo tumbutere rewi anda nam manda hay ɗo ɓamtirde on so silki ko nafata so ne nodde ɗo jaajumen jogii tumbitere anda ko ma keeɗe muɗum wencita walla waylita nam wona janngo nafata ha mbatte hakkillaji ko mbatton ko mbatte hakkillaji ko mbatton dew Allah ko inɗeji moɗon so tawi on jooɗima inɗeji no mbaɗirte nam mamin mbaɗende tel nde min ginna mamin mbaɗende tel nde min kuma mamin mbaɗende tel nde min dono waade fof ko haram nam waɗa ko barke ko joomum anni wadde e janasi muɗum e ko wawi wadde inde muɗum e dewgal muɗum fof ɓaari namdaka koko dagi fof no foti nam woni inna bisimilla ngara innen damirɗi nani damirteten damir sappo tan ko mbawɗa fof mbaɗa nam wona forcé kono ceerno wiya bisimilla so dammugel gotel warama taw damguel ala no foti waɗa e poche jomde soodoye daral nde waɗi koye poche adi damguel muɗum ene her sa yimɓe jiiya nam an ceerno putina guiton maɗa waɗa ɓaɗa mi jejjiri seeɗa ceerno ɓeyde taw yo ɓayde dammugol no fotiri noon wiye yo ceerno ittane koyngal sa ittanama koyngal kedi walla kutowo so itten ko nafata nam ko nafata galle o ceerno ittane koyngal acca debbo ma jibina mbara saɗa jogui gonga dammugol walima ware woto jejjirtede e cakkude ceerno yo ceerno wuccino aɗa ñama nam noddama tan noddama gasi noddama tan yo ara kono wona fata onon de kam hay hunde ala ko jiimi e cakkude an kam ka suguñi walla ko gonɗa kami ñim suguñi nam an dammugol warama defama yangue ɗo aɗa siftinde yimɓe tew kayco ɗum ko haala bandiraɓam haal pulaare ne ko onon mbimi mi haɓata hande min pota janggo nam ko oɗon mbaɗa ala mbawɗon hunde kono emin kaala ala ko mbawɗon hen oɗon mbaɗa
ala ko min mbawi hen min de ala ko mbawmi hen oɗon mbaɗa nam kono oɗon mbaɗa ala kal oɗa go on pen to sa killaji mon ɗi ko jaton ko ɗeɗo dewle on bonni on ha on bonni on bonnani kuma binneji nam yeɗe undeji on bonni onon seeramɓe ha on bonnani kuma binneji ɗe ɗiɗo yangeji mayde on bonni ha on bonnani kadi kuma binneji nam kala ko binneji mbaɗe ɗiɗo yangeji kono ko jiiɗi an ceerno sa fuɗɗi wiido ke kam koyngel tew ngalanke wadde nam ha so tawi ko janata an ceerno ponnoɗa tan dunoɗa tan ɓenna koota a fadi tufam a fadi lumunade a fayi o banareɓe an nam ko duwantata kono ko adduma saka namɗo mbete ala ko waɗa mbete ala ko waɗa ngal demal en yaaji min ngaltoy hen ha hande min ngartoy hen laawol gongol so Allah jaɓi ƴeewe mintaji moɗon hande ɗo puɗɗorinɗo ran puɗɗorin bismillahi rahmani rahim e julde anabi sa sallam ene wayno waktuji dokkan ɗon ɗi gasi e julde anabi sa sallam nam e yettude musidɓe meɗen ha hande kadi e ruttade kadi e yettuɓe kamɓe nusroto muslimina nam kamɓe nusroto muslimina kadi wal muslimare kamɓe fof kadi eɗen duttaɓe e koɓe kaali ko enen fof yo Allah rendine reena e an Amadou Bari kadi mbaɗa duwonoma ha lawol gongol yo Allah haɗane ɗiɗo musibaji yo Allah e tuɓɓerde ma e ɗiɗo musibaji yo Allah e tuɓɓerde ma e ɗiɗo miijoji yo Allah haɗane ko haɗanta julɓe ko fof e moƴƴere yo Allah haɗane ɗum yo Allah haɗane ɗum wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ousmane Sall mata ko ƴeewode jiggore Dakaru neldani hay kasirel gotel jalɗon jawoɗon calminama noon ceerno Sadou Ba Mouhamadou min Pare Gallo a salminama nelema e fofo yettima min calminama no fewi sa o en ɓitti tan Allah jarama on jarama arno yewtude moɗon Amadou ceerno Mamoudou Diallo Jibril Thiam ceerno Oumar Moukhtar Ba on jarama no fewi Mamadou Amadou Dia ceernaji bawo noon ɗo mawɗo kala noon mi anda ko no mbiyete kadi e ceernaji goɗɗo kadi ani assalamu aleykum wa rahmatullahi